الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tulludu bango e onon mum ɓe ɗiɗo groupe baji whatsapp alerte général on mbiyama mbaynigo jaam yo almoustapha sallallahu alayhi wa sallam gilli peñal koɗo wayneteɗo koɗo jaɓɓeteɗo sa yummiraɗo jaɓɓo ɓiyum sa yummiraɗo no wayno ɓiyam jisan ya gete beddo gondi janje biyam janje samba yelam yo Allah wa janje yo jidal nyaawe ndeysan yo Allah reen yo Allah sur yumiraden duwo an amdima hoore ma an sada yalta aduna hol du sobe ma e hol jabbotoɗe ɓe toon to lakara to juule al mustafa sallallahu alaihi wasallam jokken yewtere men inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا صلوا عليه وسلموا تسليما جولي مكو الله جولي ما لابي سبو بندرابي جولبي رمايد أري هايتي قدل فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون يمانا نهارما جمسر ما نشغل ما بما ننيام ما موني ننانو ما كري مايد أري أدا دوسي رون هل جابو ربهم هل دوسو بما ko yidde mo tigirigirigi ɓe ɓen dusar ma gillo ma tigirigirigi o woni golle ma moƴƴire on ɗon dusar ma e ko jooɓiɗa ko watazawadu fa inna hayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab yoɓo aɗa fayi to Allah lawol Allah yarate ko ɓernde ko tawhid ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah ko ɗum no dandatma bandiraɓe julɓe en mbi mbayni ko jaam mayde heɓi goddol yumanana ñamma bange ma nanama al mustafa sallallahu alaihi wasallam omon afle yumen Aisha omon namdo bale ɓe juuli en cuwayata ɗon ko toon paaɗen bandiraɓe sehlaɓe en mbi ko balɗe ɗiɗi keddi hankkadi bandiraɓe julɓe sira o gasa ballaga risala addal amana wonde sala umma o kala ko wiyano yo o yami o waɗi hako Allah tentini wi diina o timmi fitti ko mission makko timmi al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina diine mo al mustafa sallallahu alaihi wasallam addi ko timmuɗo ko moƴƴuɗo ko joɗɗo ko pewɗo hoto ɓeydon hay dar sa rufat kala ko ɓeydani rufat Allah settimo wiide o addi o timmini waɗo ila rafiqil a'la rafiqil a'la annabi mayra ha wiya jiɗɗa ko heddade aduna won jiɗɗa ko ruttade jomiraɗo oɗon gandi annabi yiɗi ko ruttade jomiraɗo wonno jomiraɗo kañum won jippinta nuzulam min ghafurir rahim jaforoɗo jurmotoɗo ko on ɗon foti dogede fayetu mum o woni jippinowo jomiraɗo subhanahu wa taala yo Allah jippini en to lakara to bandiraɓe sehilaɓe إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم نزلا كان عثمان هل جبناه جمرة تدو جعفر جرمه نزلا من غفور رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله يسو تبي كو جرمه كو جعفر كو دكو كو شورو
on won jippete e jippunde feewi jippunde moƴƴi oɗon gandi hol jaɓɓotoɗo oɗon gandi hol jaɓɓoto ko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ummati ya rabbi ummati ya rabbi ummati la ilaha illallah muhammadur rasulullah an julɗo ko jiɗɗa an juɗo ko jiɗɗa a wiyama sa ruttime Allah a haɓɓani talke a waɗani piɓe a yahani gagneje a tarake gagneje a wangake gagneje a foppake gagneje a yafama a sirkinani a yafama ko jiɗɗa ko Allah jippintuma a yiɗa Allah jippinma al Mustafa jaɓɓoma golle ma cuurma ko jiɗɗa wona yumma ma bama ɓen on dogat yawma yafiru lmar'u min akhi hay ceerno ma dogete yawma yafiru lmar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi wa akhihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni la ilaha illa allah likulli imri'in goto foof ceerno almuɗum mbiyata gomɓe fof goto fof jogui alhaali mum likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni goto fof alhaali mum ceerno hol jippinowo ko Allah jippinde keɗe ko Allah wi inna alladhina qalu rabbuna allah wana ɓe mbi tan ko Allah woni joomiɓe ala ɓe gonɗini ɓe gonɗiron ko golle mabɓe e terde mabɓe gonɗini ɗum ɓe juuli joyi ɓe jeehi makka ɓe cakkima ɓe jokki en ɗam ɓe shirkinani ɓeɗo ɓe gonɗini koɓe mbi ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah waji goto ya rasulallah tindinam tindinore wotere minan to en mi wonta namdaɗe hay goto nde wonno a yoni kam nelaɗo an oɗon gonɗi konngol raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin rasula oɗon gonɗini o min a yonami yonamama an woni annabam Allah woni joomam islam woni dina mi sohlani goɗɗum mi sohlani ɓeydude jibril wi ya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam an de ya Muhammad leñol ma koko jogode serde caggal ma wi hol solution o quelle est la solution what is the solution hol hallu o jibril yoɓe nante deftere ma deftere Allah nde e sunna ma leñol ma ser capanɗe jeeɗiɗi e tati laawol kamɓe fof ko jeygol payi ha heddi gotol gongol eko gonɗa ko eko aboubacry wonno ko oumar wonno ko ali wonno ko hamsa wonno ko talha zoubair la ilaha namdo ceerno ma an kam ceerno ɗum ɗo holno al Mustafa waɗirtuno so haalima nanga hen ŋattira ɗum ñiiƴama muynirɗe ha tiiɗe abdu alayha bin nawajid ngat ɗum ha tiiɗe nanga hen ha dutɗa al Mustafa mbiyeɗa ya ayatuha nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya ha fittandu yalta aɗa rutte jomiraɗo aɗa nangte sunna makko al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ɗo ɓe jaltata aduna ɗo ɓe mbaɗi départ hankkadi yummiraɗo wawa artirde fittandu chéri koko wawa artirde fittandu baboyam banda wawa artirde fittandu nenam bandam dedam bandam hay goto wawa artirde fittandu docteur natti wawande malayikaji jippo ɓe berta juuɗe mabɓe tawi ka malaɗo ɓe mbima Allah khawf hato hulto paɗa to hoto suno ko goppuɗa ko ɓiɓɓe ma rewɓe ma minen toppiti ɗum Allah toppiti ɗum gueɗe ma peewi amalama la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗon ko mbiya bandiraɓe sehilaɓe keɗeɗe ko Thierno Ousmane haali ko keɗeɗe ko kalmi ko mi yani babam wi mi yani jammalik wi fasatadkuruna ma aqulu lakum wa ufawidu amri ila Allah wallahi ma on ciftor ko kalannomi ko وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد الله نسيدي كو كالميكو يكو كالميكو عندكم بدونكو عندكم بدميكو ما كالتنكم بدنكو سن يودي مبيدن ان ملام اودون غاندي مايدو او اون مايدو بيسو ما كنت دي انتدي وفيا فهو في عيشة راضية فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية بيسو متدي وني كوي غوردam mojjam ton to lakato وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية on mo pesde mum koyi bandiraɓe sehilaɓe ko jeygol jaɓɓotomo kañum wiyamo hayyo ma an candeliɗo hayyo an joom bid'a hayyo an joom dalal o hayyo an joom sangara o an joom bonɗi o wala hawla wala quwwata illa billah ko jeygol jaɓɓoro woni yummakko toon wala hawla wala quwwata illa billah
oɗo moƴƴinde golle o wiye omo yiɗi almoustapha omo yiɗi allah omo hersa allah omo hersa allah omo hormi sunna o wiye alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun aljanna poranɗa ko wa'dallahi la yukhlifu llah alwi'ad allah so foti waɗata ko wi ko allah lundata ko fodarum jomiraɗo subhanahu wa taala anda ɓeɗo malaykaji moƴƴere noon kamɓe gonna supporteur uji ma nde wonno ndewɗa ko sunna jiɗɗa ko sunna korsimɗa ko ɗosal moustapha jiɗanɗa julɓe jaam jiɗanɗa koddiɗo ma jaam jiɗanɗa yumma jaam aha taske ari ko adi fof ko yumma holtinte ko adi fof ko yumma hirsante ko adi fof ko yumma suɗate aha yumma caggal ɗum bamma daña layya bandiraɓe sehilaɓe caggal ɗum chéri koko ara bandiraɓe sehilaɓe won hen so yummum haade ñaago ɗum yumma ñaagoma ñaagtoma ha hersa kono ko ɗum hersini yaay boy mo ganduɗa a wone reedu makko lebbi jeenayyi jaltuɗa lebbi 14 e koyɗe makko lebbi 15 omon ɓerde ma lebbi tegas temedere duuɓi temedere omon wima ɓe sambo yalam omo bandiyalam daña dewel bolle puyɗe senɗuma yumma wona numéro 1 wona numéro 2 wona numéro 3 goppa ko nelaɗo wi ko yumma woni 1 yumma woni 2 yumma woni 3 ha bamma woni 4 ɗum noon sa oppi yumma a lundima sunnatal moustapha sallah sallam an aɗa sikki ma wi hayyo a wiyataka hayyo hayso joom suɗuma yima hayyo chéri koko o hokkuma accolade ñaama o hokkuma accolade nana ɗum nafatama ko ɗo oppatma sa maayi o ƴetta goɗɗo kado wiyaɗum chéri koko je t'aime mieux que j'aimais l'autre je ne l'ai jamais aimé il est vieux il est hon agli omo soofi o yoɗani omo luuɓa o watta déodorant o soccata ko ñiƴƴe makko ɗum ɗo fof o haal ɗum e ma caggal ma o weddo jeeganaw ma o weddo mbajju ma poto ma o tellin less album ma o seeka wala hawla wala quwwata illa billah oɗon jarama uppude yumma la ilaha illallah mouhammadou rasulullah Thierno Ousmane no foti balɗe keddi dutɗen to al moustapha sallllahu alayhi wa sallam en mbino heccanki to darsu men o julni futuro o jangi wal mursalat Thierno Ousmane mbiɗa wal mursalat o jangi enen eɗen janggol mursalat jamaji men kewɗi hol duusowo Thierno Ousmane duttoɗen e duuso an ɗon jaltowo adu hol duusowo mo taw ka moƴi ko malaykaji dusatma wona duusoji fuutankoɓe rewɓe worɓe wuro e wuro ɓe mbirto e jama eɓe cingodiri eɓe lingodire eɓe beddo kelle e piye kelle eɓe jalkita jaleɗe ɓe mbirto jama ceerno jama haalani eliman jama haalani chef de village haalani yummiraɗo haalani babiraɗo haalani dande ne yalti siccen ne yalti ɓeno lingodira ɓeno kuɓɓi cigarette ɓeno jodde tuuboji hay goto haalta sen piyama noon mbiyen holko mbaɗɗen enen haydara en mbaɗani enen ke en koynama ɗum ɗo ren yoni enen poti hoynede woni feññinde bakkar lelaji fof komo afan haydi ɓen feññino bakkar cuuɗaki aha ko culture la culture peul la hawla wala quwwata illa billahi keno san mbiɗa al moustapha sallah sallam o jangi surtout muslar ummo fadde wi ɓiyam a sifni kam aya mo nanmi al moustapha no janga o ene jeeya ayatu mursalat ɗo allah wi intaliqu ñande hen o jangi ɗiɗo ayaji o jangi ɗeɗo ayaji intaliqu ila ma kuntum bihi tukadibun ɓeɗon sandalimɓe ɓeɗon jartodimɓe ɓeɗon yedduɓe allah ɓe jiiɗal ɓe mbiya gaare noon naate to pakko ko jaddanno ɗon ko cikkan noon araka ha ko ñalawma cikkan arata ha o ñalawma o ari intaliqu ila ma kuntum bihi tukadibun buncinɗe toon e janggol to intaliqu ila dhillin dhi thalath shu'ab ila dhillin dhi thalath shu'ab o jangiɗe ɗo ayaji ɗum ɗoni ko payta ɗiɗon ɓuɓri ganduɗa nafata lewlewdu nafata jeygol ustata ɓuuɓol addata ɓuuɓol ustata lebte wala hawla wala quwwata illa billah la dhalilin wala yughni min allahab ala ɓuɓri nafata e lewlewdu wala hawla wala quwwata illa billah innaha tarmi bi shararin kal qasr sa cikkata ko galleji mawɗi paleji kastelaji wala hawla wala quwwata illa billah ka annahu jimalatun sufra way kono gueloji ɓaleji ni jeygol wojji ha ɓawli kurum ɓe buncino hen hayre so weddama jeygol duuɓi 17 ko nden yettoto leydi wala hawla wala quwwata illa billah ngare kulen allah bandiraɓe sehilaɓe holko reften Thierno Ousmane waylu yawma idhin lil mukadhib wayni ko wendu woni ɓeɗon yedduɓe al moustapha sallallah alayhi wa sallam waylu yawma idhin lil mukadhibin ɓe mbiya waylu wodaniɓe ɓeɗo hadha yawmu la yantiqun oɗo ñalawma ɓe kalatade wala yu'dhanu lahum faya'tadhirun ɓe jamirtake ɓe dokketake permission eɓe jafno hayso ɓe jafnima ɓe jaferake wala hawla wala quwwata illa billah wala yu'dhanu lahum faya'tadhirun
jaw hay rokkede permission ɓe jafno ala kanno soɓe jafni ɓe jafetake waylun yawma idin lilmukathibin hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin ñalawma yimɓe ñawete ñalawma yimɓe kasbete ñalawma tereji dokkirte gonga ande fenande ande wala hawla wala quwwata illa billah Allah ko gonga Al-Mustafa ko gonga Jibril ko gonga darge ko gonga siradi ko gonga mizan ko gonga wedu makko ko gonga ma yimbe biyan us bu'dan je on goddi wala hawla wala quwwata illa billah hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaydun fakidun so jogi peji ngande peji mon ha gitton do en peji mon yo jaktu on lohi mon yo jaktu on talki mon yo jaktu on kabri mo mangorra yo jaktu yo cerno ma jaktu yo almudu ma jaktu yo koddir ma jaktu yo yumma jaktu yo bamma jaktu yo sheri ko jaktu hay goto jogan jaktiram sona golle ma e belle ma la ilaha illallah muhammadur rasulullah fa in kana lakum kaydun fakidun waylu yawma idhin lil mukaththibin waylu wadani be non wentu jaygol so guli mabbe jori be battine guri goddi hoore nawe ha wayno jewdi nawane ha ñiƴe peene wala hawla wala quwwata o fi ha kalihun dum no fit jon joom hoore nde nawe hoore nde juɗe wala hawla wala quwwata illa billah bandiraɓe gelle ɗe wona fettade wona mantade wona duƴƴude wona mantude hoore mum allah fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa enen fof ma en dara cot ñaawe ɗen wala hawla wala quwwata illa billah Thierno Ousmane rutoy juuluci almustafa sallallahu alaihi wasallam rutoy futuro hankkadi o juuli futuro o yeehi gueeƴe omo juula almustafa sallallahu alaihi wasallam o teddino feewi o ronki julde bandiraɓe sehilaɓe yimɓen Aisha wi o ari almustafa sallallahu alaihi wasallam o yimɓe bandiraɓe an kamɓe juuli an Aisha yimɓe juuli ƴeewe omo yalta aduna gueeƴe hankadi ko balɗe ɗiɗi keddi nguɗuma o wi Aisha ɓe juuli ƴeew omo toppiri juulu men an toppiri juulu ma findit ɓiɓma e juul findit debbo ma e juul ɓe mbawala yeeɓa télé ha weeta ɓe jeeɓa ko harmi ɓe ɗano ko harmi ɓe jangga ko harmi ɓe jeeɓa ko harmi ɓe keɗo ko harmi mbiya sukaɓe ngala barke hotoɓe dañata barke hoɓeɗe dañata bakka hotoɓe dañata liggeyaji so ɓe dañi liggey nafata ɓe dokkata ɓe neldatama gona e wayde min kay o neldanimi min o rokkanimi a findinanimi yo juul Allah wi wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit-taqwa a findintama aɗa yurmimo somo janggol subaka no pindiɗama dokkama kuppo mburu o ñammi bonɗo o haccirimo bonɗo o yeeɓimo bonɗo duwaw ma nafatamo saabu duwaw ma a yeddi Allah a findinanimo yo juul horo nafata o juulat ko 8 heures somo dawa te so tardi mbiya o tardi école goɗa e wayde o tardi jama a woyani waji goto yimɓe gari jaldem ɓiyi kone ma oyi kon nafigueji ñanden mi arani jama on garani jaldem ponnon ko jaldem nde mi arani jama nde en jahani jama en jahani juma en jokkani en ɗam mbiyen en piyatake mbiyen ma en dañ baguji hono dañata baguji wala hawla wala quwwata illa billah almustafa sallllahu alayhi wa sallam eɓen paadimo juulo Thierno Ousmane o wi gaddane kam ndiyam o adda ndiyam yuppa e makko o faɗɗi kadi ndiyam yuppa e makko Thierno Ousmane gongol o faɗɗi almustafa sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi gadden ndiyam yuppa e makko o yimen Aisha kamɓe juuli ɓe juulaɗo ɓe cuwa juulde o wi mbiya Aboubacry ne Siddiq yo julnuɓe hannde Aboubacry an woni numéro o caggal almoustapha sallam ammantani hoorema a waɗanaka ziyara a foɓɓanaka a amanaka la ilaha illa mouhammadou rasulullah o yo Siddiq julnuɓe yimen Aisha yiiɗa Aboubacry julno yimɓe hol sababu hade añɓe dañi gueɗe mum hade Aboubacry yiwede habo Aboubacry wiyede so Aboubacry wiyama musama kanko yimen Aisha o ya rasulallah yo Oumar julnuɓe o ɓe mbimi yo Siddiq julno ko Siddiq julnata caggalam kanko julmi caggal mum kanko julnata caggalam damal fo uddama haydi damal Aboubacry Siddiq Aboubacry Siddiq bandiraɓe sehilaɓe almoustapha faɗɗima kadi Thierno Ousmane o yo Aboubacry julno balɗe tati Aboubacry ɗeɗo balɗe fof Aboubacry julnano bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry no mbiɗen ni yumen Aisha yiiɗa julna hade gañje daña sago ɓe mbiyamo oɗo kay ɗum warno ɗum mataw kanko wari nelaɗo ala fof koɓe kalta e makko nde nelaɗo répéti jangti yumen Aisha waɗani o onon mbaɗon kono bandiraɓe Yousuf ni ɓe to rewɓe tañoɓe juuɗo e bandiraɓe sehilaɓe yumen Aisha yiiɗa bammo lomto an noon aɗa foɗidiri ha lomtoɗa hoto yejjiri heɗeɓe haalanma on ɗon laamiɗo leñol nelaɗo sallah sallam o ardano o namde ɗum nelaɗo sallah sallam wi on lamɗo laamiɗo julɓe laami yimɓe o tooñiɓe o jamfiɓe o arata janngo ko Allah ne cikkanimo Allah haaldata e makko o wi almoustapha sa on laamiɗo ummata Muhammad sallah o sattini gueɗe mabɓe yo Allah sattin gueɗe makko so neɗɗo wino neraɗo yiɗi waɗede lamɗo yiɗi waɗede waali o wiyata ko gueɗe amen min dokkata on ñaaguiɗo min tottata ɗum a lomti bamma ma namdete leñol almoustapha sallam Oumar ngeloba o wi hay gaska so gasama omo huuli hade ngeloba yande en heela haale o namdete ɗum joom suudu makko ƴetti lati o waɗede kaala mum o ƴetti kaala ka o irñe leydi o wi aɗa ƴetta lati julɓe ko ɗum ɗo wonno ɓeɗo école almoustapha sallllahu alayhi wa sallam Thierno Ousmane
so Allah wonata ɓaw janngo mbiyen mbayni ko jam yo gondi ɗiɗe ne jawi yiyete ñande neɗɗo jaɓɓete e ñande neɗɗo waynto ƴewne mayatande hol arɓe janaysi ma arɓe hôpital ne calminma ɓe goni sehilaɓe ma hoto won janaysi simmotoɓe yamba ɓe duwonta ko ɓe ganda ko ɓe duwonto mom kulla ko wonko nice gayen la won quoi ko ni ɓe kaldata simmotoɓe yamba vraiment ko gayen o wonno ko gayen o wonno ɗum ɗo ɓeɗo goni sehilaɓe ma gara jogoɗo ɓe ubbuɓe ɗem ɗe ɓe ubbuma ɓe ganda ko janggate bawɗo duwa o yo janggo mo wawa duwa yo allahuma hfirna wata mbar duwa o janguintake en mbawa hay duwanaɗe babiraɓe men soma yi bandiraɓe sehilaɓe kala jaaɗa janaysa ma nan bawɗo duwa o mbar duwa o kam ko duwa o kam kañum ɓuuri qur'an duwa o wawetake julde mayɗo habbirago aɗa jangga fatiha ɗiɗo ɓirɗe jangga salat ibrahima tata ɓirɗe juwanɗa mayɗo quatriéme o duwanɗa hoorema gasi ɗum woni julde mayɗo اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد قصيده اللهم اغفر له اكرم نزله ووسع مدخله بجود كرم الله يعفو يرمو حال بولار حبران نيبن بي اللهم لا تحرمنا اجر ولا تفتنا بعد قصي هور فينير من تشاغل هور من براجي دي قصيده جواو يا جام نde wonno en jangade en jida jangu jidon ko habine talkuru dañen hunde fof subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin